sa yurmima neɗɗo haɗa waya ɗum sinno a anduno sando a anduno koye leftude mo gonɗa a waɗata noon sinno ko goɗɗo habruno sinno kadi goɗɗo habri ɗum wiye ko haala deftere tan ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam habri ɗum ina to defte hadis te nana to defte hadis to ɗum noon bojji mayɗo tinnoɗen kadi goppen ɗum jalten hen jalten e muɗum onon rewɓe tuube o masala tuube e o bakkat ko woni hen ko teskaki julde teskaki korka teskaki golle moƴƴe kala debbo goyowo mayɗo ñawore mum ko yaade tan jeygol ɗum en jiɗa ñawede ɗum o wi en jiɗade ñawede ɗum yo Allah dandu en so ɗum ɗon yawti calmodiral rewɓe e worɓe jungo e jungo ɗum dentoɗen ɗum kadi dentoɗen en kalin ɗum hanki ɗum ɗon windete ko kaare kaari jindi yimɓe kadi jalten hen taƴodiral hakkude julɓe e ceekol hakkude julɓe koɓe donkuno Allah rokka ɓe ɗum waɗi noon ceekol kam hankadi ñooten ɗum sabu Allah e nelaɗo mum pirten ɗum e ɓerɗe he ƴeewen ko yawti ko yawtida e ko yawti ko heddi ko woni yeeso ko enen fof ndenden jaafodiren jarlodiren guitten wirgalloji ɓerɗe ɗe jiitodira ha wuro ngo wona konngol gotol sen jiɗi noon ko yaawi hen yo fedde darano ɗum fedde l'islam tuggude duuɓi capanɗe nayyi e joyi jippito hay sappo e joyi ɗumɗo ɓeeɗo kala nde ɓe dari ɓe mbi ko fedde l'islam ɗo ɓe mbati ɗum ɗo ɗo ɓe dari ɗo ɓe jiitodiri ɓe dari ko ɗon sirru Allah iwata e nelaɗo sallallahu alaihi wasallam jippoɗon e mabɓe rendina ɓerɗe mabɓe ɗe ɓe kawra no ɓe meeɗano hawrirde ɓe daña pellital e moƴƴinde ngal ɓe meeɗani dañde ɓe daña peewal e añde pankare ngal ɓe meeɗani dañde ɓe jogo sembe no ɓe meeɗa jogorade tuggude capanɗe e joyi hay sappo e joyi so woni neɗɗo goto wuro fof woni neɗɗo goto hankadi hay hunde tiiɗani so wona moƴƴere so ɓe ndendi noon ceeremɓe ɓe e mawɓe ɓe ko ɓen goni hutortoɓe ɓe ɓen kala no jiɗi yo wuro ngo wa ɓe mbiya ndenane men ɓe mbiya tan nani ndenane min ɗum ɗo min mbi ɗum yo iw joni nde oɗoni ndene gesa banani no mbiɗon fof hankadi mon taw tampinta jomwuragu tampinta alhaaliji tampinta Allah waɗan moƴƴere hayso tawi ko jom wuragu hankadi tan ko pelle ɗe pewnata ɗum hayso ko jom wuragu ko pelle ɗe tan pewnata ɗum yo tesko ɗe no moƴƴi kettoɗon haala ka hayso ko jom wuragu jiɗɗon wadde pelle ɗe ne mbawani lomtade en ɗum min gaccito ɗum de woni ɓe acci caggal so ceekol hakkude yimɓe ne fedde nde ummoto yaha e keccaɗo ɓe mbiya on baba kaari ma kaw kaari minen ɓeɗo fof taw ko sagataɓe nogas min ñaagui gara kawrita e baba kaari ɓe mbadda e makko so julɗo moƴƴo o weltoto ɓernde nde hecciɗa o jaɓanaɓe ɗum ɓe jaha toon on haalde ceekol ñoote ɗum ɗon debbo cuutiɗo ɓe jahana ɗum so tawi ko wayno maayde ɓe mbaɗano waɗete ni sukaɓe nanɗo ina gummi e gure he ɓen sonno kamɓe darino joni ɓe kalna on ɓe jamtanto no ɓe gollirta toon so mayɗo maayi debbo yahata taw dillata ha worɓe gaynayi makko iwa toon rewɓe nde jaaha tawa toon fedde nde yimɓe nayo e mumen ɓe mbiya ɗumen kala birtiɗo ɗo yo salmin duwo refta ɗo hay goto joɗotako hay goto yarata ɗo ndiyam sabu enen no mbaɗirten ni eɗen poti ittude ɗum o haalino ɗum hanki yimɓe aɗa wuuri mboɗo wuuri aɗa jogii cukolo
cukalon enen fof enen fof eɗen pewjana cukalon eɗen pewjana cukalon men dawɗo e men fof dawrata holno sukaɓe mum gurdata dawrata ko holno sukaɓe gurdata goto e men tan maaya goto e men maaya woppa cukalon woppa ɗon cukalon mum nawɗen ndonoɗen mo gubboyɗen mo sukaɓe makko gonta yiitumo gartuɗen eɗen keddodi enen e sukaɓe men enen pewjanta sukaɓe men yimɓe wuro ngo fof tan renda tuyaɗo hen tew rendoya toon yaha toon wiyana jaɓa duwaw dammirina kirse maaroji ne defe yimɓe ne ñaama tan ni tan ha galle ko wonno hen ha laaɓa gaccon ɗon e alyatimaɓe e dow karawal goto fof rutto galle mum ene fewjana cukalon mum kon goppon ɗum ɗo kankone yummirakon makkon koɓe ñamata holkoɓe ñamata fo on ñaami ɗum de en poti dartidade ɗum waɗi noon ɗum firtama ha koye ɗe gueɗe fof firtama sukaɓe fedde nde ɓe daroto so joom saret yo duwo tan yaha so tawi ko gonɗo e wuuro he yo duwo yaha hay ndiyam so giwiɗo to woɗɗi ina jiida e wuuro he yo jippoyo toon so weeti o duwo o yaha so tawi noon ko mayiraɓe ɓe ko ɓen o jiidi yo jippo toon so weeti o yaha kono dammuwol hirsetake hay hunde woto hirse ɗon hay hunde soɓe jiiɗi ɓe peesoya soɓe jiiɗi ni ɓe lartoya tew soɓe jiiɗi ɓe lartoya tew kono hay hunde ko ɗo ɓe goppanta ɓe alyatimaɓe ko Allah rokki ɗumen ko ɓe jaaha ɓen dañano gurdi tawde en ƴeftata ɓe battene ɓesguji men wata en ñaam ko babiraɓe maɓɓe gaccannoɓe ɗaccannoɓe wona lawol ɗum de wona lawol en battataɓe ɓesguji men en ñaami koɓe accirano ɗum firtama so Allah ɗum ɗo fof yon gandu firtama ga fof firtama de ko ɓenni funnage mon ko fof gila ɗo ha lowre fof firtama rewɓe janayseji ɗum hammayi joni cente maayi cente ɗe maayi holkoɓe lartoyta hen wuro kay so tawi koye wuro he mayde waɗi rewɓe ne mbawi yaade nduwo kono ha wuro e wuro yo on tan jiidaɗo yaada e joom haram mum ɓe jaaha ɓe nduwoyo kono jiidaɗo mo jiidaka yimɓe fof ndenda tan mbaɗa maalde ndewa e lawol ene jewtiya ina kala ko toɗɗaki ɗumen ɓattima caggal wuro tan daro ƴeewa ɓurɗo welde dande mbiya fuɗɗo bojji ɗi ala fuɗɗo bojji an fuɗɗo andi ko fijirde de ɗum ko fijirde maayiɗo ko hunde nde ganduɗa Allah woni koye siftinde ene waajo en nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi nde sahabaɓe mbimo tawi omo yaadu tawan kadi omo yaadu ɓe mbimo holko accirta min o wiɓe taraktu fikum wa'idayni mi acciri on waajotoɓe ɗiɗo annatika wassamita kaalowo e deƴƴuɗo ɓe mbimo baajotoɗo kaalowo kay mine min gandi ɗum baajotoɗo kaalowo de min gandi ɗum woni deƴƴuɗo on deƴƴuɗo baajotoɗo o wi ko maayde ko waaju poɗɗo ni noon yimɓe ne pijana ɗum ina defana ñaama ina jala jewta ko andaka tan alaɗo haaɗi wadde fof de firtima so Allah haaji inchallah firten kadi ha laaɓa ɗum darane ngesa sunna gawri mum remante ko huuɗo aada e bida so gasi remede ƴeewen fedde nde renana en ɗum so beele aba hisa so ngesa renaka ne wawi ñayede ne wawi ŋoñede ɗum fof ko ma firte ɗiɗo wooteji en mbiyaka wata en mbaɗ ɗum kono noon tesko ɗen enen ken julɓe maayoɓe dañcaɗi ko wuro woto ko enɗam keddigal ko enɗam diine ko enɗam tijaniya ko enɗam ɗeno enɗameje fof yimɓe ɗiɗo ngara tan one darta kongu so heeɓi faari ko galle mum one darta kongu
so heɓi faari ko galle mum ɓe ngara ɓe jippo wuro ngo sukaɓe wuro oɗo wiya balle kam oyo wiya balle kam ko haɗi wuro jogo haqqille ko haɗi wuro ngo jogo haqqille mum kono ɓen araɓe ɓe ɓen sukaɓe kamɓe ponno jogade miijo goɗɗo e maɓɓe fof daro fodana mo wallata o ɓe pelmodira yimɓe ɓe kamɓe koye maɓɓe babiraɓe maɓɓe e kawiraɓe maɓɓe e musidɓe maɓɓe ɓe pelmodira ɗumen ɓen kaɓa taƴodira mallodira rumtodira sabu tan yo goɗɗo laamu nawa laamu mum galleji mumen an keddoɗa wona ane laamu wona an e jaam ɗum kam mataw fotani wonde mere o wi ɗum de fotani wonde mere haqqille fotani jaɓirde ni hayso laamu hoore ma jaɓani saka laamu goɗɗo ya taƴenɗam ma nacira ɗum jeygol ha tan goɗɗo laamo so tawi laamimane so wirtima ɗo ɗo e godoron omo yaha a wifat mo jungo ha tampa o ɗurnoma o wima komi yanoma sa tawi ɗum sa tawtimo dar a natade sal makko ko perong sal to Dakaru ko noon jiyatamo tan hande o sohli ɗum o ara o sora e bafe ma o ñama bunama o marɓoɗo o maɓɓoga omo darta carte ya weddanomo o laamo sa weddanimamo so hocciɗe tan o weddoma o jokka haaju makko ɗum haqqilanani ɗum hankadi o wi ɗum de en foti haqqilande ɗum hankadi en foti haqqilande ɗum kalden tan kawren kono darne fedde nde tan so darne fedde nde tan so nde darima tan soɓe ngari e ngol ko kangol fedde nde daroto soɓe darima ɓe kalda ɓe kawra onon balle koɗo kaari o onon kaari ngal leegal yo wallu kaari ngal ɗo leegal balle koɗo kaari o aha ko yamirore wuro ngo fof hare ala hen so yonti beddanoɗeɓe onon ne so yonti jehon beddono ɗon keddoɗon e koye mon so woote ari ɓe beddanoya so e paye weddade tawde so hocci o weddotoɓe kamɓene soɓe beddo carte makko yo mbattumo e carte he ɓe beddotoɓe foof yaltaɓe jara ni foti sabu son mbaɗani noon ɓe mbaɗata on noon sabu son mbaɗani ɓe noon tan kamɓe ko on jiyataɓe ɗo so wona ɓe cokli on jiytataɓe ɗo kadi sonaɓe cokli ɗum ni foti ɗum noon enen kaqilen so ɗum seeki ɓerɗe men taƴi enɗam men ha en ndumtodiri en goppodiri andi kay hay sen kawri jama duwaw men yahata nafata jama ala ko nafi ande ko aljuma wa amma ko fijirleji ɗum so tawi rewɓe worɓe ne ndendana ɗum toɓata ndiyam heɓota wona ɓulli wona haynoku ɗum noon waɗata noon ko wuro ngo ganduɗa leydi ndi ganduɗa keefero ala hen sinno ko leydi nde keefero woni soɓe ndendani bonande haɗata toɓede haɗata ndiyam heɓo nde wonno ɗum ko gueɗal hefere kono fuuta e sahal keefero ala ɗo lassi soɓe ndendani bakkaɓe golli ɓe fof tan toɓata ɗiɗo lambaji ko ɗum firti ɗum ɗi baluji ko ɗum firti ɗum ko amma ko wiyete daysi ko ɗum kay ko jalkidde hoore mum juulɗo ɓi juulɗo wiyana ñemtina tubaɓe keefero juulɗo ɓi juulɗo ina wiya mouhammadou ma ahmadou walla ahmadou ma ali ma aboubacar tan ina ñemtina tubaɓe ina fiya bawɗi tubakoɓe ina gamri tubakoɓe kanko e rewɓe ɗum ɗo sono waɗa e wuro woto ɓe ɗamino hen ndiyam tawde keefero ala e nokku he ɗum wona ko men jaltinen ɗum goppen ɗum ay matam nana ɓuuri wonde tubakoɓe ɓuuri ɓallade ɓene kono firtama toon ha laaɓi matam ni nana firtama toon ha laaɓi sukaɓe yo goppu ɗum
sukaɓe ɓen yo goppu ɗum kone wonno ɗo kaɗeki mayde a hisi nangue ñalawma an nelaɗo Allah koddoyta ɗum waɗi noon fedde nde kam woto hay goto e ɓen tan ɗum siɗo Cheikh Tidiane kala nanguɗo tawde a rokkama kamɓe on tan woni Cheikh Tidiane ɗo wonɗo namguɗa hutoromo Cheikh Tidiane tawmaɗo ɓerde makko ɗo ɗum ni waɗirte tawde ñawli tawde mi joni kalnettiɗe law debbo so tawi ko debbo so tawi ko gorko nangunoɗo wirdata woto hulɗum so Allah haaji sa nangi sa ke nelaɗo sallllahu alih wa sallam lawol ngol ko nelaɗo sallllahu alih wa sallam timme ko iblisa an kay nangto e nelaɗo sallllahu alih wa sallam on saga iblis woppuma haalanɓe sarɗiyeji ɗi keɗa ɗon sarɗiyeji ɗi allahumma salli ala rasulillahi en kalano inde de eyi indene kono indene woni indene illeji indeɗi ɗi kañumne ko deftere nde tan enen ka en gayni guila e seere mene ngoodi deftere ne woodi kala ka tawani toon andu wona gonga ñiiri inde buuɗi inde talki inde fof dey hay hunde hen wona gonga hay hunde hen wona gonga hay hunde koye wona ay buuɗi inde wona gonga ɗum waɗannoɓe ɗum ɓe jinno ko weltinde yimɓe nde ɗum watta hen watta e sunna hen battugol ngol harmi goro inde ko noon wayi amma talki noon ɗum ɗon cukalel gondugol e soɓe ƴetta inde Allah binda e kayit mosa wicci hen ndiyam soofa leppa mbaɗa on kayit hay hunde a somrani ɗum wona pila hen garaji falla mbaɗa ɗum talki kaɓɓa e koyngal makko ko waɗata fof koye dow koye makko wattata kala ko rufata kala ko tunninta koye dow makko kaɓɓanagel inde Allah e dande yummagel walaɓe jiijam ha hande laaɓani taw e jiijam lombaɗo inde Allah ko hoynude ɗum ko hoynude inde Allah ko hoynude inde Allah wata ƴeewen noon ko ɗum ɓooyi waɗede woten ƴeew ɗum de ala wata ƴeewen ɗum ay haaloɓe ɓe ina gandi ɓooyama waɗede ko ɓooyi mate leggal ɓooygol mum e ndiyam ene watta ɗum nooro ala wonde ɓooyi tan ngal ɓooye ndiyam tan mate ɓooygol ɗum haɗa ɗum wonde fenade ɓooygol hunde nen haɗa ɗum wonde fenade woto wi noon mate seeremɓe wonnoɓe ɗo seeremɓe ɓe mate gandano ɗum ala an nehodir e mabɓe woto yettoyo ha toon ɓen a andano koɓe jogitino a anda maslaha mabɓe a anda koɓe jejjinno a anda koɓe ganduno an kay deftere tan nani ko ala toon wata wat ɗum ɓe jeehi ɓe jaadi e koɓe no ɓe mbano ɓe paari ɗum e kabriji maɓɓe anne ane ko joguiɗa haɗe ma wiide ceerno kaari nelaɗo Allah noon ni nelaɗo Allah waɗanno ni ceerno kaari waɗanno ƴeew mo poɗɗa hen rewde mo poɗɗa woppude e mabɓe hoftako ƴeew tan ko ceerno kaari boppa nelaɗo Allah e ƴettu ceerno boppa nelaɗo Allah so tawi ko noon poɗɗa wadde wan noon tan tawde noon ɓuranma nelaɗo ko ni waɗanno ceerno kaari ni waɗanno saɗa waɗa wat ko nelaɗo waɗanno ko on wiya laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun goɗɗo ko waɗata ko no moƴƴiri ko ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ala hen udditini kadi ɓenne mbaɗata ɗum de ene jogui koɓe mbaɗirno ɗum ñiheje ɗe ko weltinde tan ɗum wonno on wadde ɗum e wasa wadde ɗum fof foti sinno ne wayi noon ha joni wonanno ko wadde ɗum ɓuuri sinno wawno wade noon kono wawata hankadi kono wawani hankadi wattama e sunna hen ha wiyama ñiiri inde goro inde talkiɗine ko gueƴorde ɗe ha panda tan ceerno o kay ko namtori hen tawde ma o rokke gueƴorde o kanko ne winda talki alay sago kanko no winda talki ɗum o wawi kono talkiɗi yo coome yo rente kam
haalande sabi kamɓe ɓuuri anndude ko kalmi ko teeren ɓe ɓuuri anndude ko kalmi haalande sarɗiyeji ɗi o wi sarɗiyeji ɗi on kaalade ɗum sarɗiyeji ko nogase tati sarɗi sarɗi gadano dokko o yo taw ko jabiraɗo yamirore sellude ha yetti saftijani radiallahu taala onon woɓɓe rewɓe keɗoɗon toon sarɗeji ne kaale so tawi gasi kala jiɗɗo rokkede rokke worɓe ɓe onon ne keɗoɗon sarɗeji ko nogase tati sarɗi sarɗi gadano dokko mo yo taw ko jamiraɗo yamirore sellude ha yetti saftijani radiallahu taala anhu sarɗi ɗi mo anal muɗo nangowo yo taw ala hay goto e laaɓi waliyaɓe ngol joguinoɗa saɗa jogui aɗa cerko tijani o tan birdata joni sarɗi tataɓo a juurata ko walimo wona tijani en ki guurɗo e mayɗo juuroɗa ko annabaɓe sahabaɓe tijani en koɓe hono maɗa sarɗi nayaɓo waktu eɗi joyi nawa ɗum to jama so tawi ngan to ala kala ko sare yamirma golla ko han ma goppa joyi jiɗa ceerno men Cheikh Tidiane radiallahu taala anu ko ɓuuri ko neɗɗo yiɗi yumma e baba e ɓiɗɗo lomtiɗo mo rokkuma lawol tijani wona yiɗa ɗum guiɗgol keerigol jeegomo hoolata ko hoɗo Allah saabu nangude lawol tijani nande moƴƴere wonde hen nde mbiya sababude ɗum ya gollu ko jiɗɗa ala ɓe fulde Allah e gollude jamiroje Allah jeeriɗa yeddata Cheikh Tidiane ko nanɗa o haali walla o golli a añatamo gaño makko a watta ɗum sehil maɗa jeetata pellita sa nangui wirdu ndu duumade hen ha mayde tawa ɗaccani jeenayi pellita kala ko nanɗa hen e moƴƴere ene haale ko ɗum gonga ene hen seeɗa kaalaɗo kala nangude lawol tijani nelaɗo wi sallllahu alih w sallam defanima ɗum natoyde aljanna tawa lebtaka hasbaka kaaɗeki mayɗa tinnata ɗum siraɗa yewtirta ɗum pele ma koye dow balaɓe malaikaji ɓe ninteɗa omo defi ani makko mon koddu galle makko aljanna a ala illiyina nene ma kane bama wiye joom suudu ma e ese dokkuɗoma debbo emo dokkuɗa debbo ko omo defi ɗum e natirde aljanna sababude ma an goto nangude lawol tijani hay so ɓen nanggani e sarɗiyeji ɗiɗi soɓe julɓe ɓe jeddani Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu sappo ha gomdina ɗum a yahata wittude ɗum wittugol jeddowo holno wonirta gonga Cheikh Tidiane goto rokkede ngal ɗo ɓuural nder waliyaɓe sappo e goo ɗaccata